Tu sais, tout simplement, ay, ton mariage avec Sow là, c'est une vengeance, quoi. Mais c'est pas de l'amour. Ɓe tawi gardien o ina woni nder suudu goggo Yacine to, jinnaaɗo ma debbo. Aɗa anndi min ko an woni keerol ginnam. Ɓerndam nde, sa udditi ɗum, njiyata tan ko Moussa Ndiaye. Kadi min, hol fakkunde ko mbaɗen Mamour ko ñeeño? Vous avez un traître. Parce que ni jooɗorɗen ɗo, mi yoɓat galle ɗe 250 000 par mois. Cuune waay. Oh yeah. Oh yeah. Go. Cuɓaaɗo. So mi yiima tan, ngonen koye faɗɗaade. Ha, hankadi en ngoni mawɓe noon annane. Oh. An waɗa jam jam tan. A yii de. Salamu aleykum. Tu n'as rien compris, hein. Maaleykum salam. Woni. Salamu aleykum. Voilà, monsieur Sow, hein.